Noddirmaami ko jam. Caggal Sisi ari haa he tolniima ɗo. Oɗo hankadi ko piggal tan jogoriɗa, Umar. Ko ɓuri laaɓde ko, yo seer ɓii jara. Min ko ɗum tan ɓurmi anndude heen. Ko ɓuri laaɓde ko, o caggal ko piggal tan tut. O warɗo ɓii jana o addan men caɗeele. Yo seer ɓii janan ɓuri laaɓde. Ɗum de yooɗi koye mbabba. Yo seer ɓii janan ɓuri laaɓde. Tut kam yooɗi koye mbabba. Ɗum kay alaa haa ɓooya ni ceera. Ngoppa ɓii jan. Tut kay. An, ayi, ayi, ka Umar ye, haalde e makko. Haalde e makko. Haalde e makko yo leer, min mi resani mo. Mi addani teŋe galle maɓɓe. Buubel ndesmi, Buubel ndokkumi teŋe, mi 2000 francs am teŋe, kanko ndokkumi. Wonaa kanko ndokkumi 2000 am. 2000 yo e 3000. Ayi, anan, non, non, ko yiɗi ko mi watta ɗum, mi seerani hannde, mi seerani janngo, an a resani mo ko min. So tawi ko piggal tan kay, o warat ɗo ɓii an resi mo wala ko min resi. Umar, ko enen dañata caɗeele. An resi wala ko min resi. Mi seerani hannde, mi seerani janngo. Mi seerani hannde, mi seerani janngo. A wawa waɗde feere haa mi seera mo min. Kanko mbaɗmi l'amour, ko min waɗi mo l'amour. A wawa waɗde feere haa mi seera. Umar. Yero, Yero, Yero. Dewgal jannde ko so taw dewgal baɗɗo piggal fof seere. Amin, min majjani ko woni Dakar ko. Min majjani ko woni Dakar ko. Min majjani ko woni Dakar, barke Allah won ko woni Dakar. Buubel no anndi, mboɗo anndi. E jooni, fof amin nganndi ko woni Dakar ko. Umar haali o. Min majjani ɗum ko woni Dakar ko. Buubel no anndi, mboɗo anndi. No fiya ɓii janan. Buubel no anndi, mboɗo anndi. Aɗa anndi Yero. Woni ko haalete e mo haalataake. Yero. Yero. Hetto ko mawɓe kaaldata e ma. Mawɓe njogii dewgal sukaaɓe. Mbiyeɗaa ko ya tottu min hakkille o, min ndokka huunde, min ndokku ma huunde seeɗa. Kono Allah yiɗa seerndoɓe yimɓe. Allah yiɗa ceerno, Allah yiɗa ceerno, kono Allah yiɗa piyowo. Sa tawi ɗum so waɗi caɗeele kaala heen ko feewi. Allah yiɗa ceerno. Wona piggal. Haalama haaltama wona piggal. Haalama haaltama. Jooni kaale. Gila duuɓi holɗum? Jooni kaale an Yero, so tawi an tan goto wawde arrangement haala ka haal. Ko min waɗata arrangement haala ka. Hay dara wa on, hay dara on mbawa. Minen pewni dewgal ngal, minen jaggata dewgal ngal, juuɗa, minen dirista. Weli on metti on. Onon e makko mbaldata e suudu. Hetto, wi mi waɗa hunuko ma e kol crési. Yero, ko haali ko so renaki ngal iwat. Ngal waɗe mappet ngal iwa. Dewgal wona piggal waɗi ɗum. Sa ñamminani, a yarnani, a holtinani, a hokkani jam. Oto fi. Yero artir galle haare juuɗe galle bamum tottira joomum. Oto Yero waɗ ɗum e dewgal. Debbo foti ko yurmeede. Debbo foti ko hormeede, debbo foti ko teddineede. Debbo no fiya tan, leydi ndi tan. Aɗa fiya tan, aɗa fiya tan. Baaba galle. So tawi ko noon wayi, so rena dewgal ngal ko, komi jaada ko heen. Iwat. Iwat. Hee, haa ndeen yonta. Haa ndeen yonta, ɗum padanmi. Ko ɗum padanmi. Onon mo wi on ko fiyata kam ko welani mi. Wona ko joom gallam. So sonnani kam wutte ko min, ko joom suudu makko. So sonnani mi paɗe ko min. So ñamminani mi ko min. Ene weli mi haa Yero. Ene weli kam. An won ɗo? Ko min o resi, o resani on. Haaju moɗon ala heen, ene weli mi. An aɗa mala mbiɗo, aɗa mala. Mbimi kon mawɓe, ay mawɗo jooɗoto jonde mawɗo, yaha ko mawɓe njahatno. Wona ene naata hakkunde dewgal sukaaɓe. A nani? Amin nganndi fof ko Yero wi ko. An Gogo Yaasin nana fiyete haa jooɗo e ma. Amin nganndi fof no yaari. Min njahani Murtani kono amin nganndi kay ko tufam ɓuri toon heewde. Eyyi, eyyi, min paami. An honma addoyde joom suudu ma? Eyyi, fat, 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 fat. Yummum Mayram. Yero. Yero. Ene weli. Yero. An ko fiyat ma ko ne welma, ene weli mayre, ene weli mayraade, ala ho mettata garɗo jaale. Eyyi, yo Yero waram. Ko min teŋa, ko min woni joom suudu mo, ko joom gallam. Hokkam seeɗa. Haaju mon ala heen. Yero, aɗa woppi piggal ngal, min mbasa ittude dewgal ngal. Aɗa wawi woppude piggal ngal tan haa laaɓa. Eyyi, ko ni haaldirte. Ko ni haaldirte. Kono jooni, oɗon njiɗi ittu. Mi, je suis d'accord. Kanko so waɗi d'accord, je suis d'accord. Non, non, o watta d'accord. No haaldi, o watta, non, non. Waɗani d'accord de. Non, non. Jooni minen min njiɗi. Parce que min sa seeri kam, ala deso woni. Ala deso woni. Eyyi. An Yero no war, no war ma. Yo nawtam lahara. Min mbaɗi yiɗi Yero. An Gogo Yaasin nana ma womde chaque jour. Chaque jour Gogo Yaasin jooɗe dow ma. Komin mbaɗani gorko ka ko tag ma dogde, wona piggal tag ma dogde njaha Thiès. Cikkuɗa ko sukaaɓe kalni e men fof. Kalni e men fof ka Umar. Ɓeɗo mi woppiti. An so gorko fiyan debbo mum, hol fiyan debbo mum? Gorko so fiyan debbo mum, nani Umar? Wona aɗa wawi wonde ma. No jooni. Yoɓ kedduɗo. No jooni min mi salaki. Min mi salaki dewgal ngal wasi itteede. Min jooni, jimmi wiide, Yero, en, a jaɓi, aɗa wawi woppude piggal ngal. An so gorko fiyan debbo mum, hol piyo debbo mum? No, an, sukku. Aɗa weli haaldude. Suwarde ma taw, sukku. Aɗa weli haaldude. Aɗa wawi woppude piggal ngal. Aɗa woppa. Mi woppi. Baaba galle, dewgal ngal oto ittu ɗum. So tawi omo wawi woppude piggal ngal, dewgal ittata hannde, woppatde, dewgal ittata janngo. So tawi kay omo wawi woppude piggal ngal. Piggal, piggal. Ma ɗum o warat ɓi janano addan men problème. Mbabba moƴƴani. Aɗa anndi piyeteɗo kam wima yo fiide bandam o ka wiyata ko ñammin. Piyo ko ya tan o no wayni. Elle gawƴal suuna. Mawɗo haala ko yooɗi. Ya tan oɗo fooƴa ŋaaɓo. Ya tan ɗum ɗo. Weli kay ko ñamminta ha haara. Min mbaɗa haara. Ya tan ko ɗo hunuko weli hokkuri ko maaro. Ko Yero ñammini kam fof mbaɗa haara. Mbaɗa haara. Kala ko Yero ñammini mbiɗa haara. Yero jogori ko yooɓade pittande mum. Mbiɗa ɗomɗita. Eyyi. Hakkunde men Yero mi annda ko gañirton ɗum. Mi annda gañirton hakkunde men Yero. Somo fima aɗa kemmila. Mbiɗa ɗomɗira. Hay so fima aɗa kemmila. Ko woni kemmilde? Woni kemmilde wona haal safarore. A turlini. An ɓanndu ma ndu turlini. Suuɗu njehen waay. Babiraɓe haasideɓe tan. Wona aɗa wawi accude piggal ngal. Mi acci piggal ngal. Kono debba. Kala biɗo wino serdama e debbo, debbo. Kala biɗo wino serdama e debbo, mi serda am Umar, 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 ɓeɗo, so mbaɗa ya, mi nawor buuɓe. A nawani hay nokku. Ala, naw hoore ma. Naw hoore ma. Naw hoore ma. Naw hoore ma. Ala waare, ala haydara. Kalifa fof dañat waare. Holto waare ma woni? Ala waare, wona kilifa. Mi yahani. Ko jiɗɗo tan ceera kam tan. Mi o rokkuma faama. Eyyi. Ceera kam tan. Mi nawortoma, mi naworte de. Mi naworte buuɓe. Ya réglo ko ga go Yasin piyata ma ko ñande kala. Ya réglo. Mawniri hunuko ma. Holɗum? Mawniri hunuko ma. Mawniri hunuko ma an Yero. Gandi fof nofru hecci joomum. Ɗum aldi mema. Nofru hecci joomum. O anda ko haala. Ana régla ka, ana régla. Ana régla ka an. O anda ko Ana régla ka an. Umar o anda ko haala. Yo, fayonam lakara ka. An anda kalta. Barki Rasulullah ka, an anda ko mami hutade ma ni. Min jogori huti ma. Warde ma non. Walla tinno. An ka moƴo. Ya rewɓe jananta na. Ya may kaw. An ya may kaw. An ka Umar. Ka Umar an ya wur ko juuti. An ya may. An ya may malaikaji, malaikaji. Wallahi ha tawra kam. Wallahi kaw sa may malaikaji kasa giyal ma. Sa tawri kam to ma bone. Wallahi bone. Dakar mi warani galle ma, mi jetti galle ma. Moƴƴi ma ƴewro paaɗa. An e buubel fof mon ƴewro paaɗa. Baaba Gala mi yiɗi dewgal ñuuƴi. Wona buubel mballan ɗen ƴewɗo ko wima. Wona wima ko Yero war ɗum. Woppi. Ƴew, ƴew. La ilaha illallah. E moƴƴi. Ndesnin ɓooyi. Woppi ɓe. Moƴƴi. Ambo gunda. Awo problème a? Ha? Komi tikkudu boy. A tikkora boy o woni. Emin jeehi gadda hama ɗo e ngunu boy a waɗam ɗo ele ko gertogal walla. Amana nemne gallo boy. Nante a walla men boy ko woni keskila faade. Woni. Oɗon tooñ ma. Ah, kawa. Kawa ma. Oɗon problème jogɗa. Kawa gummiɗo Dakar o tan mbaɗo no fowru o. Ah, ah, pa jimo e nder galle mon o. Mi yim kay. O ari noddo nde buubel majji nde o ari o nani Dakar naaɓe nani buubel koko majji. O ari wallude min jeewte. O ari noon. Buubel ñanden ewinmi koppe ŋaaƴam diiɓe o ari o defi maaro, maaro ko welani. A faami wonti gosi maaro. Piimomi. O wi joni o serndata kam e debbam. Gila nden o dari tan min anda hol ko wurti mo hen tan. O wi tan par les forces, il faut que mi seera buubel, o jetta buubel o nawa ɗum Dakar. Mbimi let ɗum wonata. O wi par les forces mi seera buubel. Nane min mbaɗi réunion. Kala moom gongoji laaɓɗi certe kanko. Gongo om Yacine wonat koye fiide mo jamma. Min nanat omo wulla e sundu. Woy he kam, woy he kam. Ɗum wona gulali mbelema. Ɗum ko gulali mette. Bandiyagal kay. Gulali mette woni ɗon. Min, awa pa, min ginjim pa, o yahata juma, o suba lawo. Kanko ki tanjira o yaha juma. Ngani o ko bayndi. A ono, a debbo ma o, sarira mo gayn ɗum. Mi sikran ko bordu e boyo. Holɗum? Est-ce que o bordani e boyo? Voilà, o haaldu. Sira de boy nante? O wawa bardude e buubel. Ha? Non, non, ɗum ko miijo ma, ɗum wona miijo feewngo, oto miijo ɗum ɗon. Buubel, a fewnani ɗum tan, ko debbo de, o haarani tan, mbeɗa anndi bojji tan ke e makko. O bardani e makko, o bardani e makko. Cikkuɗa? O bardani e makko, an ka kon noon. Ɗum tan woni problème ma kadi ka kon. A suɓi mi suɓi ma siñama. Yaa! Nder galle ma. Hana yanmi ko mi ɓorni ko, hana min mi wulaka. Ka ko normal kadi. Ah, min ngarim ɗo wolde mi e bangge miijo. Min Allah waɗimi ɗo ren pour so neɗɗo dañi problème wiyam Azou ar gay, mi ɗum oui, qu'est-ce qui se passe? C'est bon, ha ɓooy seeɗa. Ɗum waɗi min ngarim ɗo ren pour wadde mi expliqué. A paawo ɓen ko bonni. A darnaɓe e ƴoƴ, wallahi e ƴoƴ. A wala ɗo ren, a fijja maɓɓe, ta mi gaynimama, wallahi. Ren hoore ma tan, ɗum avertissement. A faami? So yi nder, a ndaara wedere wootere. So tawi gallo yeewi tan, mbaɗaama e oɗo, walla piyama e daande. Fiyamo de. Eyi. A renaka min yaltintuma galle o. No mbatta boy? Mi yaltintuma galle o mbele o hoota Dahar. Ouais. Par ce que kaw Oumar kanko ceerno, ko fof ceerno quand même, ko funtowo yimɓe. O pa goɗɗo de. Ehe, on o wiyata ko ceerno kono o pa oɗon kay ko boni, o meeɗi bardude e gorgol am. O wona ceerno, o wonat koye jaw rewɓe janano ɓe. Ɓe ngarat ɗo henna, o wiya, mam waɗan ma ceeɗe, nangam, nangam, o ara ɗon, o wiya joomum, wiya, ay, mboɗo sohli biddu, o wima ara, mboɗo wawi wallude mo daña biddu, so nanni ma nder, o wima min rokkata ma biddu o. Ñanden babiraɗo goto ari ɗo, o wimo sa woppan debbo, mamo warma, o fiimo ɗo hay goto o haalnani, o wi mip. O wi mip. Mip. Kanko cagayagal makko ngol fof, ɗo tan hanno ɗum. Kono on cagayagal makko o hanni ɗum. Aɗa andi ko fof ceerno. Ko wawen hono ono ka on, kamɓe bonnante, kamɓe bonni inde ceernagal. E woodi, o woodi, wallahi. Kamɓe bonni inde ceernagal. Wallahi, e kono woodi. Ka on oya, ko imbécile. Ka on goɗɗo o. Pa nande gumi daharo. Gumi daharo. Ah, on ko imbécile. O woni caga gorko, ɗum woni pa, pa. Ko haalde haala luuji caga way. Mi haalani ɗum ɗo. Min miijo jeewanmi tan holno mi jaltiranmomi galle o, yalta o hoore, o woppa mi buuɓel am. So wi rutti ñande wonde Dakar, monta yaade galle ma. Hande mi seedi monta yaade galle ma. Aɗa mbatta? Ama, mi explique ma de. A paawo. Ara joomi galle amen, min juuɗum produit goto pour oɗo affaire huɗ. Wata ko huɗ, ngesa men ɓe ara kala ko min de moƴƴinta. Yayam ñamliro e pa goto, affaire min coodi posen. A posnam moom, rendu dogata tan, kono o maayata, rendu dogata tan, udda duuso. Wallahi. So mi fini tan mi naata, mi wiya min ko mi cohluɗo duuso. Cohluɗo. Nden o yaara ladde. A yaara ladde, o hersan, o yiyat dahar ummi, e kewi kersa. A faami? Jehon galle. Cikkuɗa ɗum ko laawol? Wona an kalden? Ko jogɗa? Holko jogɗa? Mi rosoyat. Mi rosoyat jardin o, mi roso jardin o. Woppu ɗo. Ah? Woppu ɗo. Ndiyam ɗam hara makko yettaade fof. Fof ƴeew ɓaggal ma ngal moƴƴaani o. Nannu oya, oya ɓuri feewde. Nannu oya ɓuri feewde. Tourne on. Kono waɗ ni, bonnat ba. Ƴeewata ko mbatta. Ay, min noon yar. Yettima. Ari. Yettima. Ƴeew aɗa leppinemi kadi. Eyi, ya. Eyi. Voilà. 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 A yejjiti ni. Ay noon, ay noon Yero. Mayram so renaki mi, mami fiimo ɗo hene ngal ɓito. Ko woni ma? Wona ñanden kon ko saabi ha maaro ko boni. Holko saabi ha maaro? O sikkata ko mi annda. Wona woppu ha njaami o ƴetti ndiyam o ɓeydi heen. Min mi haangaka. Mo wima noon? Min mi haangaka, ni kon ko a haɗi, ndiyam ɗam yaade. Hol yon haɗi ɗum ndiyam ɗam yaade? Ayi, ko yaade, anani ko jinmi haalandema. An woni ko wawa defde, a wawa defde, a meeɗa wawde defde. A defi dahar, defda ko omelette mo hay goto anda ko defda ko, ko holjum. A defi kadi ɗo en, a meeɗi defde kadi ñiiri buna, ñiiri buna ma o hay goto anda holko nandata. Deuxièmement, a yi o Mayram waɗanima hay dara. Ñanden mi yima. A ummaki to joɗɗa ɗo aɗa defa, a ummaki toon hande parda. Mi ummi, mi ummi. A ummaki, a ummaki. Konko bonni ɗum, konko bonni ɗum. Mami fiimo ha mi jooɗo e makko, mi fiyan mo ngal ɓito. Te an kadi mi winomo maaro e liɗɗi, watta liɗɗi. Wona an wiyam wat hen liɗɗi. Wona liɗɗi sa waɗi ɗum e ndiyam tan wona yaha lawol muɗum. Wona ɗum waɗi liɗɗi ɗi yaade. Ko heddanma e mayde ko. Ko heddanma e mayde. Ko heddanma e mayde ko. Ndefu kam, yejjit ndefu. Ndefu kam o wonta defde ɗo e aduna. A wonta defde, Allah wawnani mo defu. Allah wawni mo ko guppal. Sarde somo jogi ko tulmi, o wiya leegal ngal kala jogiɗo ko tulmi, guppanamo. Kono affaire de ndefu kam, so a wawi jejjita. Mayram yiɗi fusde dewgal am. Ko tahi, An Mayram, ñande kala no, ñande kala wiyata ka ko yaafo Buubel, yaafo Buubel, mi wiya Mayram. Mayram yiɗi ittude dewgal ngal. Ko kawam yiɗi fusde ɗum, wiya ko Mayram saabi, Mayram saabi ɗum. He. Te mi haalan ma. Nda mi ron ma, ɓuri ko kalta. Woppu Mayram deeje de. E a wallata kam kadi, ay yange njanon Ɓoggee nde. Eyi. Kami jaaɗo. Eyi. Ɓe mbi ko 10 août. Eyi. Ndekete nden yange nde arani taw. Ko mbiɗon mi ɓooyi ko fof ka wiɓe yange nde ko 10 août. Mbimi yam won toon, kala yange baɗɗo mi yaha mi lowƴa kaake. Yange nde suwano arde taw. Kañum e yange Abdou Diouf fof sarɗaka taw. Ah, an somi nani, an yeehi to mama Ayatou Kajja, an andi mo. Mama Ayatou Jongo, wona an haalni mo haala, yo haalanam wadde yo mi woppu ma duttoɗa e yange. Yange, eyi. Min yeehi toon, mbaɗa andi mama Ayatou ko sehil ma. Ɗum mama Ayatou, komi jannoɗo yange ɓi kawam Sada Ɓoggee. Joni noon ɓe mbi ko 10 août, ɓe mbi mi yaawi arde. Joni noon jooɗimi toon kala yange baɗɗo, mi yaha mi lowƴa kaake, dañmi kaalis. Joni noon yange Abdou Diouf kadi ko golleere. Mbimi mbaɗa yaha kadi, Moussa Diallo tawi kam Wuro Sogi, o wi yange nde sarɗaka taw, yange Abdou Diouf suwa sarɗede. Joni noon, oɗo heno Moussa Diallo nodduma, gartumi. Joni yo walle, o haalan ma sabu Allah. Mele.